yewtere mon boowal ganni rendo pinal e neesu ari hande yurnitade hunde e ellaji rendo men. sen mbi rendo men ni ina gasa taw en kaɗani e rendo wiyoɓe mbimi wimami kono taw mbiɗen ko rendo men enen ɓaleɓe walla afrique naaɓe webɓe jabnude jaɓiroɓe punti hen sahaji tawɗen punti dole men walla taw kayi koye basal jaɓɓotoɓe won miijoji e kala ko wawi hen wonde rendoji men ina paɗoyi paɗogol rendoji men addini yoga yimɓe hutorade hakkillaji men taw ko etade siɓade ƴiƴemeje ɓuɓɓe famɗude dole ɗum ɗon noon namdaki karallagal towgal kono noon ko baalel manna callalal punti ngil ganduɗa sa sorti ɗum koye maale baalel manna rendoji men enen afrique naaɓe heewi ko ƴewnete fawte koye dow men sawbu men wawde jabde ko jaɓnaki taw ko ɓuuri ko hen hewde sahaji fawi koye masalahaji gurna ɗum ɗon ko rendoji men jaɓata taw jaɓnaki walla miijoji ɗi ngala wattan ƴuuƴoji e nder leyɗele men parwini hande rendo ngo ngo wonti rendo weɓngo honde rendo weɓngo Puunte ko gonga noon kono gol rendo e puntugol mum ina fawi e IIMAANAAGAL gonɗon rendo jogi so rendoji men ngala fimde alliyankore ko ina nawra ɗumen e warango punti weɓat te eɗen gandi hande huɗum jaali e nder nokkuji men ko nam ina gasa taw ko alluwal potgal jangguirede leyɗele ɓaleɓe foof no gurdi walla leyɗele pamare doole wurɓe basal ɓe arɓe walla wurɓe gonɗon rendo ƴettata fartanŋe e dow basal ɓen ɗon gam ɓeydade kadi siɓade ƴiƴemeji men sabanude ɗumen mbawa yettade won nokkuji ɗen punti noon ina tabiti hande e nder afrique kono kadi ɓeydi webnude ɗum ko ɗum ɗo kesum ko ari to banggue karallagal kesal to rewnate ayawuji to rewnate nate to rewnate sawtuji taw sa ƴeewi a ƴewtidima ma taw ɗum ɗo dey ko funti funere kono foof noon kam hade men haalde ɓen ɗon ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen hande jahata ina punto rendo ina guure men walla ina jamna ɗumen miijoji ɗi hakkille wawa jabde ko rendo ngo e hoore mum foti yurnitade gonka mum kono kadi gaga rendo ngo yurnitade gonka mum laamuji men ina poti andude rendoji men ko rendoji pamari doole paɗuɗi kono kadi ko rendoji ɗi ganduɗa ɗi ñabbuli ina keewi e nder men rendoji ɗiɗo pamari doole so keewi ñabbuli tawa safuroji men ko ɗum namdi ko rendoji mbawana ɗumen ko ina funtaɗi to banggue safuruji walla ko abbiti hen walla ko ina hono ɗin ɗon rendoji weɓat Allah dey ina jogui dokke mum to wela foof o waɗa kono dokke gadani jomiraɗo ko hakkilantagal saabu ko hakkille woni joɗinide Allah e nder innama aade seede mum ko kala mbo ala hakkille on ɗon wiyamo dewal mum Allah hiisetake bandirabam tedduɓe musidɓam tedduɓe gonɗen koye hemre walla mbiyen tema dande walla mbiyen niwiri walla mbiyen yiidere nogas e gooɓiri woni 21e siècle e rendoji ɓosi no feewi ko ɓosni ɗumen ko noon ko joomen hakkilantaji en taw ko ɓuri ko hen hewde ko pewnata koko naftorte taw wona ko funtata rendoji men hande punti keewi hen taw ɗen ɗon punti ko ɓuri ko hen hewde so yurnitamo nder ko gueɗe bebɗe ittude ko gongo rendo so tawi jaɓirata Allah ko Kaawisaaji so tawi rendo jaɓirata Allah
koko yii taw faamani walla ko diwti hakkillaji mum gonɗon rendo kala ko ari e mum ina wawi honde ɗum saabu jaɓgol Allah namdaki neɗɗo yo yaltu hoore mum so ƴeewi tago makko e sifa makko tan omo foti wawde jaɓir ɗum Allah tawa wona kaarima waɗa hunde e on ɗon kaawi so rutte jaɓoɗum rutti hannde so en ƴeewi gaga tan ko mbiten ko kamɓe kese karalle kese kutorteɗe gam wawde funtude rendoji men tawa ɓen ɗon wurɓe e ɗen ɗon punti ina gandi ɗum ɗo wona ko wattinta kono noon kam e rogere mabɓe adande ma wood koɓe juppi e nder rendo mabɓe kono tarik koko heddoto ɗo ma simtoye janggo moni foof ko gollino hono no Saydou Kane wiranno tawde tarik battidiɗo suwa tawa windede moni foof foti wadde ko moƴƴere e nder rendo hande hakkilantagal tolniɗo hakkille foti wawde sorde kono kadi foti wawde diwde fotani tan yarude koyɗe te ngal hakkilantagal hande elle no ɓurɗa heewirde ngal foof ko noon mo ala hakkille ɓurata wawde funtirdemo nden noon ni beele hewde hakkilantagal e nder ngoɗo rendo ene jogui mana tawde sa heewi hakkille ko kangaɗo funtatama ummi e rendoji men tawa ala tinde ene heewi yurnittoɓe ganda wodani dejƴa nanɗon no keewi janggo e jaam eɓe mbawi feccade bakkutoji ɓen waɗoɓe nden ɗon bonande tawde kadi ɓe gandi ɗum wona ko woodi hay kilmedi nde kutortoɗen gam innude ɓen ɗon funtoɓe wonɓe e nder rendo men ko kilmedi jiggadi saabu enen hanki hecci hanki kala cafrowo walla kala joguiɗo dokke Allah eɗen jogonimo inde tubnade dokke ɗe Allah rokki ko ɗe hande saabu min jiggade enen jolfuɓe mbirata foof wiyete ko ceerno te enen ganduɗen ceerno ko gonnoɗo almudo yeehi ha dursi wonti jangguino Allah noon e dokke mum ina rokka bawde ko ɓuuri ko hen hewde mo rewne sababuji tawde yimɓeɓe ɓeɗirta ko hakkillaji sa ƴeewi hande ayawuji men to banggue télévision ngaji e radio ji heewi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko kulle fanninen woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kala hunde ɓe mbawi kala hunde ɓe kattani ina anda ni ko ɗum callal woni ko ɗum réseau ji cariɗi e nder leydi ndi foof hono no karallagal kesal ngal rokkiri réseau ji goɗɗi gonɗe e hakkude leyɗele ɗiɗo réseau ji ko hen cifori ko ina jarano ko cafrowo mo ganduɗa o ina jogui hattan Allah ina andi no wawi kañum ne andi no wawi ko ina jarano o ko ɗum yaade e télévision yoɓo yewtere wotere hakke ujunnaji 40 so famɗi ɗum ɗo isi nandude koye tufde ko ɓuuri mawnude gam jaggude ko ɓuuri ɗon mawnude kono kadi ɗum noon eɗen gandi koko haɗa e nder ayawuji men koko haɗa e nder radio ji men woni jeeygal leɗɗe safara hay leɗɗe tubakiri ina haɗa jeeygal e nder caktirɗe men kono hande nana woppita ɗo e nder leydi Sénégal les radio communautaire caktirɗe gonɗe e diwanuji caktirɗe rendo télévision ngaji mawɗi hande hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko safroɓe tawa kadi ɓurɓe hen hewde ni ummi kadi koye leyɗele taariɗi men ɗe woni leyɗele tumbere men ɗe walla joguiɓe jettode baaɗe noon arɓe taw ko ɓuuri ko hen hewde ina gasa taw wonko Allah rokkiɓe kono Allah rokkidani ɓe foof kono noon hande ɓe mbaɗi investir e nder médiaji ɗi ɓe naati hen ɓe keeɓi kadi hay won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jaydiyankoɓe walla ko yimɓe yuɓɓinoɓe jewte taw ɓen ɗon kañumene koye men natti e nder propagande mabɓe ina mbayyina ko ganduɗa ko ina anda wawa wondude gonga saabu kulli fannin Allah rokkidani foof en ɗum foof e waade noon ko rendo ngo ñawi rendo so ñawi noon wona less tan ñawirta ko less kono noon yaaha ha dow so wonano ɗum kay laamuji men jiyata ɗo mbeefeego yimɓe hakke temedde ɗo kawrita lawol gotol taw mbiyani ɗum holko woni so mbi ɗum holko woni ƴeewa holko woni nder ko taw kutiri ko loskum men e ko Allah rokki ɗumen to banggue bawgol losku en gañanani rendo men dey e wonɓe nder hen mbawka kala ko goto sikki ne wawi yo Allah rokku ɗum mbawka ko ɓuuri ɗum kono ko Allah rokkani ko neɗɗo e nder mbawka oto wiyomo feññina ɗum gam honde rendo makko nden noon onon bandiraɓe musidɓe tedduɓe jurnita ɗen koye men ƴeewen ɗo ɗo tolniɗen hande e nder aduna ji gemanu keso o woto yidde men tan haade en yiiti saabu so yidde haadi en yiidi en jeyata ellaji e ayibbaji bawɗi somade e ɗum ko ina funta en te kelmedi puntorde ndi ɗeɗo bili baɗateɗe ɗiɗo réseau ji
ɗeɗo callalle cariɗe hande e nder nokkuji men tawa ndewata koye karallagal ngal e kaɓirɗe kese ɗe ina punta rendo men ɗe payi tan koye ɓeydade ñawnude rendo ngo wona e ɓeydade sellinde rendo ngo ɗe payi ni ko saabu tampere duñodiral ƴiñodiral saabu tampere e lor heege e ɗomko ko ina itti ene nokku ina nawa ene nokku ɗum ɗon ni fayi koye ɓeydade ñawnude ɓen ɗon safrotoɓe ko gongo ni wonɓe Allah rokki wawde hutorade to banggue gande wawde hen sahaji wumtinde kono ina anda haymoɓe gumtini so tawi watti yiide janggo e jaam so wumi dewus wonta yiide ha abada taw no wawno safroyade wawa dañde jaam taw ko murtude gurel katak tan wonno ko gonga noon rendo so famɗi doole to banggue dañal rendo so wuure basal ko noon imanagal mum tellorto ha kala ko fawa e mum ina jaɓa walla ko ari foof no jaɓa hen sahaji ni kadi wona caɗele imanagal kono noon ko caɗele ñaw basal ina addana neɗɗo kala ko sohli so tawi o wiyama nanɗo o yurnirtako ko kanko e hoore makko yahata waɗoyde ƴewdo ɗum ko wiyete nanɗo ko ɗum saabi hay wiide ina dartina jomum e yiloyade ɗum ɗon ko wiyete nanɗo taw ala ɗo jomum jagguirta ma ko gaño kono bindanɗe kewɗe mbaɗiɗo e nder leydi Sénégal ummorade ni ha Mali rewde guri goɗɗe ɗe en innata ha yetti hande e joljole guurade e nder leyɗele men ɗum ɗo foof foti en wonde yonde bindande e wawde futtinde guite men futtinde guite e andude dokke Allah no goodi kono gandal kam fefindetake andude wonde moƴƴere Allah e ɓuural mum no woodi ɗo wela foof o waɗa ɗum dokke Allah no goodi ɗo jomiraɗo wela foof waɗa ɗum kono noon waɗi e neɗɗo ɓetirgal hakkille ɓetowo poɗɗo wawde jabde e poɗɗo wawde salade jabde e salade noon ko gueɗal ngal Allah rokki joom hakkille kono noon kala mbo wawa wiide ala so wi eyi mum ala firo ɗum noon koko waddi en waɗɗi moni kala jertinde rendo men e ardinde hakkille e kala joljole bawɗe wonde ardinde hakkille waɗa ɓeto ɓetira ɗum joljole dewnoɗe ɗo kono taw foof wontoy ko hendu ɗum noon eɗen paama yiide ko foti haalde deƴƴa ɗisowade kono wondude ɗum ɗon ko woni e waɗede eɗen jertina rendo men nde daroto yurneto kala ko arata e mum kesum tawa anda to ɗum ummori famani ɗum nde ruttoto e jomum kono kadi hutoro hakkilantagal mum eɗen jertina laamuji men so jii diɗɗe yimɓe temedde ujunnaji ina kawrita yo jurnita ɗum ɗo holko ɗum woni e holto ɗum faani rendo eɗen kadi jertina e nder laamu ngu so tawi jii yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko funtoɓe rendo yiɓɓe wurde e famarɓe doole seeɗa mo jogui o ina ciiɓo ƴiƴe majum men nde laamuji ɗi darato mbiye loppet ɗum ɗo fotani wonde ɗo te kadi wonata ɗo kono kadi eɗen jertina ɓe ganduɗa ɓe ko jibinande e nder rendo men wasde hutorade farwede rendo ngo e rewnude mum e kala ko ɓe jiiɗi ko gonga dañal ina ñanta innama aade ina yonno ɗum kono noon puɗo fuɗi maggal e to ngal iwri walla to ngal awira ha ngal wawi soñede rendo e kala saha ina yurnito ɗum kala fannu noon ina moƴƴe hoore alpha so wona alpha e dow hoore alpha so ñaw are wuro noon fuɗɗorimo docteur yo en paam ngun ɗon ñaw ari ko duumade so bande dogi are maɗa wallu bande so bande are woyti mama wallu bande wallu bande